Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadama nde kala min bisimon kelle gadande romen do jandeji alarba nogasi jeetati lewru mai 2025 bisimilla mon kelle gadande roɓindo jandeji puɗɗortoɗen ko jande gendire leydi Sénégal jande Le Soleil ɓe garti koye lancement du dialogue national nden yewtere gendire rendinde ɓen ɓe ganduɗa ko jagge dilloɓe dawrugol ɗo e nder leydi Sénégal cap sur un nouveau pacte démocratique ɓe garti noon ko e lawol gam tigui moƴƴitinde kam e ƴewtade ko ete ko welitare to banggue dinguiral dawrugol ɗo e nder leydi Sénégal e gardugol kanko hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to centre conférence internationale mo Abdou Diouf ɓe garti kamɓe le jande Le Soleil e ko fata ko to banggue wonande jertude nden yewtere ɓesguji ɗi ko paadi ko wonande e nden yewtere kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko jabɓe kamɓe saliɓe notade on dialogue national jayde rewmi quotidien ɓe garti koye 6e wonande kolol jeegoɓiwol kono e fief toon to lamorgo leydi Côte d'Ivoire Abidjan ɓe garti noon mo ganduɗa ko kaytigo woni gardiɗo MEDES kanko Mbagnick Diop o arti e faggudu kam e ɓamtare leyɗele Afrique haɓuri tengtude ɓen ɓe ganduɗa ko herendiɓe e duɗal francophonie e ko yetno peeje poɗɗe daɗede beele tigui ɗum wonan ɗumen gartam jayde rewmi quotidien arti hen jayde Walf quotidien ɓe garti ko émission de la famille dans la gestion de l'État Macky le retour de la femme ɓe garti ko to banggue wonande ƴettugol ɓesguji mumen on mo ganduɗa ko lamɗo ƴetto ɓesguji mum wattude ɗum e lamorgo ɓe garti noon e ko yitno e caɗele ɗe ganduɗa ko kaytigi woni ko tawete hen e kala saaha ene tewa hakkude mo ganduɗa ko Macky Sall e Abdoulaye Wade en natɓe ɗamini ɗon ɗo ɓe lollini natal Karim Meïssa Wade caɗele mum ɓennude ko noonne kadi hande oɗo saaha lamɗo leydi mo ganduɗa kay wonno lamɗo leydi Sénégal Macky Sall e saaha noon mo caɗele dokani ɗum omo ganduɗa ko kaytigi woni Keynum Amadou Mansour Faye ko nonde kadi lawol mero ɓiyum gorko mo ganduɗa ko Ahmadou Sall e yiide jayde Walf quotidien jayde L'Observateur ɓe garti koye accusation de L410 NG der Sénégal l'enquête en plein vol ɓe garti noon koye to banggue witoji to banggue wonande Air Sénégal wiɗɗi ganduɗa ko joyi laaɗe diwoje leydi Sénégal umride toon to République de Tchèque ɓe garti noon to banggue milliard uji juppaɗi hen ko abbi e capanɗe tati e jeetati milliard pawɗi temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi e ɗiɗi millions e koppreje men franc CFA e ko fawi ɓe garti noon darde Macky Sall darino hen gam Sénégal wawa hebde hoore mum to banggue wonande e laaɗe diwoje ya garta mumen ɓe garti noon hani e caɗele teskade hande e Air Sénégal e wittoji baɗeteɗi hen jayde L'Observateur arti hen jayde L'As quotidien tout au dialogue sauf ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jattali kolliti wonande notiyaki on dialogue ɓe garti o mo ganduɗa ko kaytigi woni Birima Mangara gartude e ko yitno noon helde ƴiyal ko yitno e jencude en on dialogue to banggue faydu mum Macky Sall Thierno Alassane Sall Aissata Tall Sall waɗɓe boycotté notoygol nden yewtere gendire Bougane Gueye Dany Barthélémy Diaz saliɓe notoyade Barthélémy Diaz kuccito hande ɓesguji leydi Sénégal jayde L'As quotidien arti hen Libération ɓe garti ko e tricherie massive lors du bac blanc tonto lycée Blaise Diagne comme Maurice de la Fosse ɓe garti les révélations de l'enquête jencude wonande ɗin wittoji on mo ganduɗa ko kay woni assistant censeur mo lycée Blaise Diagne Halifa Ababacar Gueye mo duuɓi capanɗe tati e ɗiɗi mo ganduɗa ko kay totti ɗin copie corrigé goto e sehilaɓe mum rewɓe hani to banggue baale WhatsApp de saabi ɓayugol wonande ɗin copie ji ɓe garti e kanko mo ganduɗa ko baɗɗoɗen gueɗe o waɗama déféré toon to parquet o rewira ko yiyete ko division de données à caractère public ɓe garti noon o rewra ko to banggue tottidde gueɗe ɗe ganduɗa ko kaytigi woni gueɗe hakkannoɗo moftede hay ko nandi hen jayde Libération arti hen jayde Tribune quotidien ɓe garti koye on dialogue national le dialogue politique entre hypocrisie et instinct de survie ɓe garti koye to banggue notoygol on politique ɓe garti wonande nden yewtere gendiri addi ko caɗele to banggue wonande dawrugol wawde ha joni goto kala ƴewde holko ko ganduɗa huytude banggue mum lanca ha tekka kono kadi ɓe garti e ko fada hen ko to banggue wonande gueɗe politique hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe dawrugol le tribune arti la tribune ɓe garti ko to banggue ñamoduru ɗo e Sénégal caɗele teskade hande oɗo saaha ko ɓuuri ko ñamede ɗo e leydi Sénégal ko karaw wondude e ko yete ko mburu e ñebbe ko mbiyata ko ndambe e yiide jayde tribune le fondé et le ndambe devient plan national des Sénégalais caggal nde teska caɗele ɗo e nder leydi
Sénégal jande point actu ɓe garti koye Macky lâché par ses ministres et ses alliés ɓe garti e Macky Sall ɗiɗo ɓe o nomno jagorɓe kalfinaɗe nder nderiji leydi Sénégal Ali Ngouille Ndiaye kame Abdoulaye Daouda Diallo ma notoyo nden yewtere ɓe garti e on candidat mo suɓino hitandinaji ɗiɗi e nogas e nayyi sumgoji lefol laamu omo ganduɗa ko Amadou Ba kañumne holliti pari notoyade nden yewtere guendiri jayinde le point actu arti hen kono ɓe garti e ɗin landaji koyno AFP PS Rewmi e LD kam e PIT e LDR Yesal mo Diagne Fada ɓeɗo kala ne wayno na jokki ha joni ɗoftade jamiroje kanko horejo gonnoɗo horejo leydi Sénégal Macky Sall jayde l'évidence ɓe garti koye dialogue national le cri d'alerte du secteur touristique sénégalais omo ganduɗa ko kanko woni Doudou Diagne Diop o arti yiide on dialogue national ko gartam gam tigui ƴewte caɗele to banggue tourisme ɗo e leydi Sénégal ɓen hoɓɓe yilotoɓe leydi Sénégal caɗele teskade hen hani e jencuuji famɗude teskade hen e ɗiɗo duuɓi alay saago ɗum kadi wawa hufede yewte jayde l'info quotidien ɓe garti koye Sonko vante les atouts du Sénégal kanko mawɗo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko warte yiide ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui gonno eɓɓoje ɗe ganduɗa ko tippodirnoɗe hakkude leydi Sénégal e ɓen ɓe ganduɗa ko leyɗele e mawɗe ɗe hani yoga e won institution ji mawɗi koyno FMI hitande ko nangi juuɗe mumen hanani leydi Sénégal nde ummi nde dari dow ne yahay koyɗe mum kanko Ousmane Sonko le premier ministre o arti hen jayde direct news ɓe garti koye on dialogue national nden yewtere gendire Sénégal ko leti alay saago wawa siftorde ɓen ɓe ganduɗa ko darinoɓe wannoɗe golle mamtidinɗe ene jeeya hen cardinal Thiandoum mo toɗɗonoɗo e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi tawi wonno koye ballal omo ganduɗa ko kañum tigui woni Pape Paul ɓe garti ni e crise politique bannoɗo 62 ndiyam salligui ɗi o rufno yewtere hakkude mo ganduɗa ko Mamadou Dia kam e Léopold Sédar Senghor ko nonne kadi dialogue islamo chrétien jayde Sud Quotidien ɓe garti koye kanko le premier ministre Ousmane Sonko sur la suspension des aides multilatéraux et des financements multilatéraux depuis d'une année ɓe garti koye Ousmane Sonko holliti wonande ɓen ɓe ganduɗa ko leyɗele mawɗe nanguɓe e juuɗe mumen e nder leydi Sénégal ko abbi hande hitande haɗani leydi Sénégal nde ummi nde dari e koyɗe mum ene yahana hoore mum e yiɗi jayde Sud Quotidien jayde le quotidien ɓe garti koye début du dialogue politique le projet ne change pas 2021 2023 2025 ɓe garti e wonande to banggue guinol yewtere ɗen jewte ha joni ko ɗum tigui artira e ndeɗo hitande kono ɓe garti kamɓe le quotidien koye ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni hanki salinoɓe notade ko kañumen noddi hande kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko salinoɓe notade hanki ko kañumen ne wayno ko kañumen noddunoɓe hanki ko kañumen hande o cali notade hakkude APR kam e Pastef ɓe garti Abdoulaye Daouda Diallo hakkude mum e Macky Sall e yiide jayde le quotidien ADD acte sa rupture avec Macky Sall participant Abdoulaye Daouda Diallo e hakkude mum e Macky Sall to banggue wonande caggal nde o jaaɓi notoyade on dialogue nden yewtere gendiri taw ardoro ɗum ko horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗon ɗo Macky Sall holliti wonande waɗi boycotté notoyaki on dialogue jayde le quotidien arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe a yaw Pindi TV ɗum woni ko min dobinno woni kelle gadande roɓindo jayndeji subaka hande o adi men ko aljuma paɗo sahore welede Allah